Onon teddinɓe mahondiral, sanjantooɓe ngootaagu, paamen koy rentude yonti. Hannde o, en cariima jeeri, en caakiima waalo, en luurdiiɗo hakkunde ɗo. Hannde o, gine ngalaa, farameeji taƴi, labale ŋakki. Diil, hirke e keeci ndimaangu, taltali, nikiri alkabeeje e jaaɓorɗi keddiima e miijo. Colli noon circi, ceri, tindinooɓe nuunɗuɓe kaali, basiiji njoggi, njoggiti, soko maa taw nanooɓe kuuɓi. Hannde o, rewo eggi, worgo ɓitti, ɓerɗe kuɓɓi, paaɗi, hakkillaaji ngarte hooram, hooram. Hannde o, bonɓe feccooɓe, ustooɓe ɓe ɓeydaani, renndinooɓe ɓe maslaani, ɓe duñooɓe ɓe keɓɓitaaki mo kala e ɓe, ɓe remi ngesa mum haa yaaji. Hannde o, kulol ne woodi soko tan gacce natti, hay barannooɗe ndeen pawnginta jooni. Hannde o, enɗam koko yeebaa, jokkondiral fof yowii tan kay ɗamaawu dañal. Aadaaji tabitaani, fodde alaa, hay rokkooɓe mbaɗataa e kaanɗe. Hannde o, jiiduɓe mbayi kono waalduɓe e suudu pini ndawi. Hannde o, ko neɗɗo haalan ma fof ne moggi ko ɓuri ɗum. Tawa wonaa noon reende sirru alaa, ko wonde heewɓe ngontiino Pulaar wiirata, gite wuuga, ɓernde mbaroodi. Hannde o, naafigeeji e won faasigeeji pusii galleeji. Ɓe naata e galleeji seernaaɓe, tawa semmbini kosɗe mumen ko sarde e saakde yaakoraaɓe aduna. Ɓe naati e galleeji laamɓe tawa ne nguuri pusu e semtere, te ɗum woodi ine seeɗa. Hannde o, kaalɗo fof nodda heen Allah, tawa haaɗi kay ceɓe ɗemɗe, hey jala men janngo. Yoga e men ndeni juumondiral e taƴe enɗamaagu, mi yiɗaa pina, mi yiɗaa tina. Hannde o, woto dañ ko mi dañaani, woto ɓuram hoodere, woto kala ɓuram foye. So ronki ɗum, mi bonna nguru ma, mi tunwina ɓanndu ma, mi renndin ma e aduna. Mi bonnu ma, mi fawa e ma ko wonaa jikku ma, mi feññina e ma jikkuuji ɗi a anndiraaka, mi yaltina e ma ayibbaaji ɗi ngalaa ɓalal. Ɗum fof mbele ma yawe, ñoheɗaa, ngañeɗaa, ciiceɗaa, kuɗeɗaa, kuteɗaa bannde en e banndam en. Onon ñaawooɓe goonga, seetotooɓe geɗe ɓurnaaɗe, eɗen paami potal ko Allah jogii. Ɓural kanko tami, koode teddungal ko kanko mari, mbo muuyaa fof o resna ɗum, hay so tawi woni o haandinaaka heen. Banndam en, eɗen paami Allah ñaamataa suukara, ɓamantaake avocat, o yiidetaake e biro makko, o yiidetee tan kay laaɓal. So ambo tottuma, e kala no ene siforo, o haajaaka naamnaade holi aan. Ngaree banndiraaɓe, ngartiren hakkillaaji men e dental. Elten ɗe ɓerɗe laatiiɗe faram, nappaani en jeyngol. Ko rentunoode en hanki addi faaro e lawakaagal ngal eɗen faarnoroo hannde. Ɓamen yeru e hanki men hanki. Sen ɓami yeru e hanki men, paamen so en ƴeewtii mo, en kattaama. So hakkillaaji njeyi hanki ngawa Tooro e batuuji to Koyli Wirnde. So hakkillaaji njeyi hanki ngawa Halayɓe, Laam, Jigo e Soh. Laam laamoo hakkunde Cide, Calgu, Saarndoogu, Beeli Cowi, Saasel, Siñcu Daŋde, Ndormbos, Demet, Daara Halayɓe e Njuro. Jigo ardoo juma ñaawra sariyaaji e deftere Allah. Soho jiima Bannja kolongal ndemanteeri. Wannoo ɗum ko mahondiral e dental. Laaw Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe, Boose e Ngenaar e Damga, wannooɗe taƴe inneede, sikki alaa ko dental. Jaawogo en laamiima to cuuɗi men. Manna en haa totti Tonjon e Laamtaaga, jokki haa yetti Laam Termes e Deeniyankooɓe, 27 safiji, tuggude Koli Teŋel haa Boubacar Fatimata, totti laamu almamaagal 33 almaami, tuggude Almaami Abdul Qaadiri haa totti Sire Buubu Aabali to Jaaba duuɓi 105. Jaagorɗe jeegom, fof de banndiraaɓe wannoo ɗum mataw ko rentude. So en ƴeewi hannde o, ɗo Haalpulaar en ɗiɗo ngoni fof mbadda ngurtu ngurtu e ley ullundu e rawaandu. Fedde fof sosaande filtinta balɗe sarito. Te mbiɗen jannguɓe ko enen, mbiɗen annduɓe ko enen, ñeeñjuɓe ƴoƴɓe ko enen. Holto ƴoƴre woni, banndiraaɓe? Mi naamnii on. So en ƴeewi hannde yeru fedde Ɓamtoore Pulaar Senegaal, ko fedde rafaande ronki safrooɓe e ley safrooɓe ngalaa e Haalpulaar en. Hol fof ni no jiilirɗe maanaa birooje ɗiɗi ngardortoo fedde wootere? Hol fof no ɗum aamnortoo? Banndiraaɓe, ko en Haalpulaar en ɗum woodi, ɗum noon ndeentoɗen, woto en ngontude halki Pulaar en. Ndee ɗoo goomu gaamalde so juuti ine gasa jibini janngo ko naftata leñol wiyooɓe ko Haalpulaar en. So leñol ngol yiɗaa ɗum, ngaree noddondiren banndiraaɓe, kaalondiren goonga, nanondiren ɗo jamfa alaa. Cafren ndee ɗoo iire, ndee ɗoo uure so safraama gila ɓuraani doole, ŋaten peɗeeli piccat. Ngannden koy so tawii ndee fedde saritiima, maa ko alaa ittu ko woodi. Seeɗa o janngan en hannde ko heewi, sabu añɓe leñol ngol ne heewi, ɗum humpaani. Ndeke noon ndeentoɗen, woto ɗaɗi ngontude buruuti ñaw metta safrude, te tinnoɗen ayiiba leñol ngol, woto kala yaltu leñol ngol. Gere men pusi, cufti e pulareeji majji. Bawɗi tunngannooɗi cera cerkita, njuli. Buubaaji ndikkannooɗi sora e oolel, naata e jolɗe ndeƴƴi. Gaaci guurɗi kolli men, ɗi duusannooɗi jaambareeɓe, ɗi palintenooɗi e kala jamma gundabi. Ɗii ɗoo njedditaama hannde, njeebaa, njoñaa, natti hay ñaantude annduɓe, laamɓe e jaambareeɓe. Yoga e ɓiɓɓe mbiimi hannde ɓuri laaɓeede ko reggae walla mbalax walla jazz. Tawaaɓe kumpa holko firti njaru, holko woni fantan e seygalaare. Ɗum ɗo fof, banndiraaɓe, hannde ko huunde laaɓnde en. Hannde o, so a wonii kettotooɗo kolli e leele pekaane dillere, nanaaɓe mbiya o daɗaama, ko daɗaaɗo, il est dépassé. Ɗum firtaani woto en ngabbito hannde e kesum, njaaden e jamaanu, alaa. So ko ɗum ɗo firti ko woto kala momten mosol ngol ndewnoɗen haa njettiɗen ɗo njettiɗen ɗo. Sen mbiyaama nduttude janngo to umminoɗen, tawa eɗen njogii ɓalal. Hannde o kolli wammbaaɓe, daaɗe awluɓe e ñaañooji jababuuji fof. Ko ɓuri heen heewde ngabbiima e dañal, ngoppii fodde e ƴiye ndimaagu. Wiyee o ko jontaaɗo, tawa haaɗi tan kay ñaantogol. O sowre moƴƴo, tawa banndiiko en nganndaa. Banndiraaɓe, enen fof eɗen paami joɗɗo jibinde jontaaɗo o woni ndaare. Yonteede noon feeñata ko e sahaa, so ɗum woodi, so sahaaji ɓurondiri, eɗen paami poye potata. Hannde o gese men cooyi, bilwile koɗe jumaaji, sukaaɓe ɗanniima, yoga heen ngartaani. Guri baali, beeyni e kaawooji, Doknirgal pucci e kaytingol laaɗe, liiti jesum langa buri, buri bajjel leeli waasa. Cet e waalo gay Samba Sigiri Sago, woore to daande maayo walla nder maayo mi yarniima ɗa. Tindi e daari e sera daande duɗal dabbunde, ɗum fof hannde heddii kay miijo ɓoccitiima en. Gure men kadi ne eggi cuwaa tawo huttude. Hannde o, so tawi en njuurniima boomi cooyi, ngalaa suddooɓe, seemeɗɓe ndiwɗi, homonooɓe ngalaa, nayeeɓe e bilaakorooji ndeenii gure. Sukaaɓe ɓe mbiɗen ɓe ɗanniima, yoga heen ngartaani. Ɓe heen ko maayɓe e jolɗe. Ɓee ɗoo ko doɓɓe ndartaaki, libbani ko to ɓadaaki. Ɓee ɗoo hannde ko sokaaɓe to ɓuri woɗɗude, mbaawaa faabeede saka njaltinee ngarta. Ɓee ɗoo ko yaltinaaɓe lutte ladde ngonta sabu kuɗi daha e nduggaaki. Nde guri baali natti mbiɗen aynooɓe majji, haasotonooɓe tolli, ndeena jolooji, yareeji e maandeeji. Ɓe haasotonooɓe hanki tolli mbakkoo tagga, palindoo duululi so guri kumaama. Ndiyam hannde gase maaje yaltataa ni hay wero maayo, saka waltunde joora e caali maamaaji deelo rega ilna kolaaɗe. Jeeri hannde o woni kay toowaango. Cumu wallitii jeereende e keneeli cammi leɗɗe e ladde. Jayngol meeftii kolaaɗe dunɗi e doogi, wuumre mbo yiyaano yaawataa yiitu. Hannde o hay mbarakon e ndiwri majji melew yiitaaka. Hay lella maa heende, hay jaawngal, hay tan gundo nuɗɗal, yitere heewaani ko seedi. Cikkuɗen, hol ko ittata nde ɗo faaɗeende e ngu caru? Mbo kala no yiiri soko e miijam, mi wiya ngare nduttoɗen gila woɗɗaani. So neɗɗo ronki anndude ɗo fayi, woto ronku anndude to ummino. Kulen, kersen, eelten pittaali, ñobben ɓerɗe men, ngonen gootum. Ndiiwen kala miijo bonngo woɗɗo en. Ndenten, celen kala luural e peccoor. Tinnoɗen en mo kala e meɗen waajo hoore mum, waajo ɓesngu mum, waajo galle mum, waajo ni hay yaadiiɓe mum. Mbeɗondiren juuɗe, njiiden andiya, ndaranoɗen ɓamtaare. Te paamen so en tinnaaki, enen wiyooɓe mbiimi, so en ɓuriino ma en njaastu ko foti noon. Ko goonga noon, wayilɓe tafannooɓe laɓale ñiibi ɓe ne keddii, soko tan seŋooɓe ɓe, aɓen natta heewde e leñol ngol. Gooto noon e haalooɓe ko nafata wiino en, waajotooɓe ngasaani, soko nanooɓe ina wayno ɓe kuuɓi. Ɓe yewtere men jamma hannde o, wonande ko kebloɗen ko huuɓi. Ne jaggano en kaɓirɗe dowroɗe, karlo biyeteɗo Marcel. Kaɓirɗe kakindiiɗe ɗe ko Ajuratu Fatou Kiné Gadio. Ine falindino gaaci ɗi Mamoudou Soma Dia to Abeydalla, ɓe mbiya Daara Halayɓe. Ine wayno hufno haalirde nde ko sehil mon Tijani Anne. Yo Allah rokku en waalde e jam.